Nabi sallallahu alayhi wa sallam deno kure ka wonne do no jeya e tawsi aji ko yete extension juuli de men teleren ka rawda woni to ka babu salam ka annabi sallallahu alayhi wa sallam benna don kambe e sayyidina abubakar e sayyidina umar den juuli de don mi holluno dañande ko dum woni lasdi juuli de men siyama al masjid an-nabawi al-sharif al-asli konden don al-awwal lasdire aranere men o yingen non ni janda fota laamuji din no di developper tanon e do evoluer tanon be aray eto yeru mudum toppitagol e tambitagol wan Allah tabaraka wa taala wi non innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir andi ko toppitoto fi julirde hay sinande do ko yimbe gomdinde Allah gomdini yalade sakkitinde donc laamuji din embere no zamanuji din mutorta non laamu ardu o tentini fewno dawlaji din dawla be etino yeru mum kono be ittari nde yeru mayre on sabu ittugol yeru mayre on donc ko crime ka islam be yanyira sengo bawo ga e sengo nyamo qibla on ka woni den do sengo nano qibla on to donc berde den bangi sahaba be beli buluje temedere goɗɗum sahaba ɓe no ɓeri ɗon 110 e goɗɗum woɓe no wi 111 000 woɓe no wi 110 000 buluje temedere sappo o ɓeɗi buluje temedere sappo e goo eno beeli ɗon joni noon ɓawo ɓen ɗon wawetake ittede ɗon juulide ɗe yanñira sengo ka woni ɗen gani aray ɗo ha nde tande henere jande ɗo luttinani ɓe gollaka ɗo ha ka hôtel ji men ɗi woni ɗa aret tayba to ɗuɗo fof ko tawsiya on extension aray koye nde nokkure wonɗen ɗo ni en toriki allahu tabaraka wa taala ko hewtuɗen ɗo golluɗen ɗo kon e ko satiɗen gollude kon ɗo fof yo Allah jaɓan en o windana e baraji o newnana musidɓe meɗen ɓe arari ɗo ɓe fou yo Allah newnan ɓe argol ɗo arnoɓe ɗo fatike ɓe fou yo Allah jaɓan ɓe hara bonnanaari ɓe ko ɓe golli ɗum sengo baraji ɗi so neɗɗo hewti e nde ɗo juulirɗe embere ko ko wonɗen kon ɗo fof e mum wiyete hurum haramun nabawi on kon sabu nelaɗo sallallah alih sallam ɓawɓe ɓange makka ɓe senike madina ɓawɓe feri ɓe hewtede ɗo nokkure ka yawnoɗen ha iccanke to Quba ko ɗon ɓe cipporno ɓe wonno ɗon balɗe ɓe werna ɗon ɓe didi nden juulirde ɗon ɓe darni nden ɗon ko nden ɗon ada darnede e juulirde fof ka islam awwalu masjidin ussisa ala taqwa ɗum ko masjid Quba on tuman noon ɓe seeni ɗon waɓe senike madina ɗo ɓe soodi ndi leydi ɗo liyeton ɗo ɓe darni nden juulirde ɗon ɓe waɗi galleji sonnaɓe maɓɓe ɓen ka ɓe ɓaati ɗon joni noon ɓe maaki hitande artore ɓe maaki ibrahima annabi ibrahima hormini makka min kadi mi hormini madina jenike annabi ibrahima harrama makkata wa ana harramtu madina ɓe maaki min kadi mi hormini madina joni noon koko ɓe maaki ɗo horma e nder madina on ɗo sifa ka joɗiɗen ɗo e ɓawo ɗo seeɗa yeeso ɗo seeɗa e nano ɗo e ñaamo ɗo kala ka juuluɗa ɗo darde wotere si a jaɓanama a windante baraji juulde darde gulure kala ka wonɗa darde wotere ɗo so wiɗi juuli ɗo jaɓanama nelaɗo sallallah sallam ɓe maaki a windante baraji juulde darde gulure kala ka juulɗa ɗum ɗon woni kamen Fouta woni Europe woni Amérique woni kamen Conakry woni Dakar woni partout yannalla kala ka juuluɗa ko wona ɗo a juula e darde wulure toon fiya hayɓe baraji darde ma wotere juulaɗe ko ɗum waɗi mo hewti ɗo ko yo tinno yo wakkilo saayi be saayi e jeejay e musidɓe meɗen e Allah yeññani feere ɓe kala mo Allah yeññani feere yo yaccu ara e nde ɗon no hollirnoɗe noon hanki kala ka goɗɗo finance jawdi mum e bange dewal ko ɓeydari e moƴƴe kala nde goɗɗo finance jawdi mum e bange dewal makka e madina ɗo haray ko tottari ko noon tottari haray o totti ko woni e dande makko mana haray koko waɗɗimo waɗugol o waɗi kala ko waɗi e adna Allah on haray o ɓeyi donc haray ɗo ɓe on jogui no yiino jinde e aduna o jawa e avion je jani walo e hoto ɗi lix yaha e leyɗe labaɗi tawa hewtare makka e madina ɗo ɗum ko ayi ɓe wonande en toro kala mo Allah yeññani feere e wakkilo hewta ɗe saare ɗo nelaɓe ƴetti garanti ken ɗum waɗi woɓɓe hay si nawni
tawi argol ɗo no fewni ɗo hakkilo ɗo ara yeɗa saabu kala maayiɗo ɗo ko yerla kala mayɗo madina ɗo naslam ɓe makayno ɓe yeeli allah yeeli tori allah e mayɗo ɗo wuuro madina ɗo ɗum waɗi sahaba en yacci wuurugol ɗo guluje temedere e goɗɗum no wattina badɗi ɗo a yawnoɗen uudu to capanɗe jeeɗiɗo e goɗɗum sohada o badɗo ud ino wattina ɗo haray waɗi ɗum ko fi heɓugol moƴƴere ko allah waɗi gonɓe saare madina nde ndeɗo eɓɓidira kay saare hay wotere ke islam ko ɓuri nde wo ko makka saare madina ɗen ɗo fiha baraka e dokkure nde allah waɗi barke mum patron mum ko ɗo beɗi oɗo waɗi mi hitade gon dani karama koɓe julnaynoɓe ɗo ɓe falji e subaka ɓe julni kadi futoroɓe falji journaliste ɓe landiɓe ɓe yehi karmo koye falji ɗin ɗuuɗi nde ɓe maki on anda patron on no beɗi ɗo adiɗo janngude ɓurana jiyamni on no beɗi ɗo sikkude ɓurana no weɗi janngude ɗo donc nde ko saare teddude ni nde ala ɗim patron on ko ɗo beɗi alayhi salatu wassalam onon hettiɓe seeniɓen jaɓi nani ko wona woleɓe kon tewtaki so wonsinoɓe cheytan yo allahu tabaraka wa taala waɗu ɗum ka baɗansi moƴƴimoɗo ɓe heɓari feere mum ɓen kadi allah newnan ɗum ɓe inchallahu taala haray hande en waynoto saare madina nden hewto e makka jottugol umra on en andi umra on ka suumaye ɗo ziyara on madina ɗo no jeeya e umra on mo ari hajju ma ari umra us ala ko waɗete madina ɗo ko tawata ko farilla ko sunnaji yiɗaɗi joni noon hiɗen yahande golde gane ɗen makkatal mukarrama ka lewru suumaye ɗo mo waɗi umra ɗo o windande banaji hajjuɗuɗo e nenaɗo sallallah alih w sallam ɓe maaki al umratu fi ramadan taadilu hajjan ha ɓe maaki kaman hajja mayi ɗo ewa hajjuɗuɗo e ammin donc haɗay ko nden moƴƴere wonde yahande allah hewtine makka e jaam o wasika e jottugol umra on o nenonayi kadi hajjuji kadi ko arata nden gurdam aray o weltanama boyi jama on fof weltanama eɗen tori jama on hiɓuɗi ɗo ɗi ɗuuɗa o calculi yeeyiɓe galle mum 3 chambre 4 chambre 5 chambre fi yewgol amérique rewroya nicaragua rewroya belgique nano mexique seppa ko heewi tampa anda ko woni yaade anda ko heɓoyta ta ko fi aduna e ɗo noon ko sir so jawdi ndi laaɓi anni on laaɓi so ndi ari ɗo ko arani konko heɓay saabu allah nato e donc ɗo waɗi arayɓe weltani sukaɓe meɗen ɓe ɗe tori kala pullo ko woniri adnallah kala julɗo ko woniri adnallah yo wakkilo ɗaɓɓa jawdi laaɓuɗi laɓiɗi saabu ngal ɗo gollal ɗo ko gollal jawi o yigoɓe newnata goɗɗo toroto so goɗɗo torotoma ɗo o suuɓete ɓe anndaɓe sikka ko hunƴeni maɓɓe dewal wattengal ngal ɗo ko dewal jawdi umra o hajju o ko dewal jawdi ko man istataha ko wonnade tajiranaɗo financièrement e toro jama men o wakkilagol fi ɗaɓɓere jawdi ndi ɗaɓɓa ka laaɓi ɗoggi don saabu ɗum ɗo heɓorta koye ɗen inchallah haray o weltanama assalamu aleykum aleykum salam alaji en yaafoɗon seeɗa men lando gila hewtuɗen ɗo ɗen e waɓutu kala waɓutu mo juuluɗen ɗo e wooday fureji du'anaɗi ɗo naɓa ka berde surroyeɓe gila hewtuɗen ɗo hay naafila on si fandike wooday ɗi juulaɗi ɗo tawa fureji ɗin du'ante ɗon e si ɓe surroye ko ɗum ma ɗon ko makan jeeya e moƴƴere argol makka e madina argol ɗo umra hay sinaka suumay kala saayi mo argol ɗo hay sina e suumay on juulata ɗo waktu naader jiggam ko très rare goɗɗo juulde ɗo ronka donade fureji ɗum ani noon o duwanike fure goto o windante qirat qiira go fello ngo daroɗa wiyetengo uuto ɓe wi si qiira feccama waɗama pecce pecce ɗum ko annabijo sa sallam maji si qiira on feccama waɗama pecce pecce a ƴetti gootu pour ɗum famɗude ɗum ɓe perete qiira kuy a walliniɗa fello uutu ngon wattama kanŋe kalisi yo soodu ɗum qiira on ɗon heɓata cogguma ɗum ko baraji duwanagol fure juɗɗo musidɗo mum ɗo noon ko fure jona duwanede ɗo ni ninane koɓe maji ko assalatu ala lamwat imme juulen mayɗo baami e bi arden ɗo ɗe balɗe joyi ko waɗde madina ɗo ko de wotere julɗen ɗo fure goto ɗum ko hankinta ala sara ɓe wi assalatu ala almayita tawi ko fure goto ɗen ɗo ko hetti kon ɗo fof ko tati nayyi joyi sappo so hewte makka o ɓeyde ngalɗuɗo wonde a juula e ɗon fureji temeɗɗe joyi makka a juula e wurure fure donc nde ɗo moƴƴire wawi heɓade o e adnanɗa sina ɗum ka me en ka goɗɗo maayi woy mo wattinirede to maani donc ɗo noon saa'i ɓe on tigi ɗo an to fure e fureji musidɓe ma o windane ɗin baraji joni noon si ɗum ɗon hawtodiri e baraji korkata
hawtodiri e baraji waktuji heɓotoɗi ɗo e baraji naafe ɗe e fodariɗi duwaji ɗin ɗo ko jaaboto haramuji ɗin ɗiɗi ko duwete ɗo kon jaaboto aajilan aw aajilan yawama ne heɓa kono jaaboto ɗum kan ñande goo ko ɗiɗitori allah kon ɗo jaaboto joni noon ɗum ko garanti e argol yiya ɗi mandeji diina yimɓe wonɓe ɗaynude yimɓe meɗen ɓen kamɓe ɓe hulo allah e ɓe accu moɓugol yimɓe men naɓa e sera jae fertoyo bitaji ara weeda ñaama ñaameteji senda ko wirtete ko jangete waɗana yimɓe fada iluji ɓure dewe ko tawata alaka bindi ɓe hulo allah ɓe acca ɓe andu ñande go ɓe daroyto yeeso allahu tabaraka wa taala hara o ɓurnaɗo tagi ko belnaɗo ɗo no ɗon min ñande kala ko ɓeeɗo makano yo allah rewiri ka diina wona diina so tawi ko islam wona wolede kala ko nelaɗo e sahaba en gollade wona diina alkhayru kulluhu fi ittibai man salaf wa charru kulluhu fi ibtidai man khalaq moƴƴere nden fof koye jokkugol nelaɗo e sahaba en woni bone fof ko iwrani ko ɓe sincaɗi ɗi yimɓe sinci kono noon ɓay allah ko seede ɓe wuuriɗo e daroyto yeeso allah minen min wowla yirkum min anndi ɗum min laaɓana yimɓe amen ɓe yeeso allah hessa waɗoy ta machallah ɓe accu ɗaynugol yimɓe ɓe ƴetta ɓe naɓa ɓe bitaji wiya ko ziyaraji mooɓa ɓe fuusina ɓe jawle maɓɓe tawa eɗen hatojini e école ji eɗen hatojini e duɗe eɗen hatojini e miskimɓe darnanteɓe julɗi ka fulawaji meɗen eɗen hatojini e jawdi ko ɗaɓɓiri e teddungal e leydi men ndi ɗum ƴette million ji ñaamo e ñallal gotal katawata bindi ala donc ɗon giɗen ɗaynitade ko moƴƴa allahu tabaraka wa taala hokku en conscience yilta ɗo ɗo noon c'est sûr wona wallugol arabe wona wallugol makka e madina ko wallugol hoore ɗum mo ari ɗo jawdi mum ni ko aljanna fokkiti jawdi ni ɗo ko aljanna ni fokkiti donc ɗum naawigol a walligol e pourtant so daari wano ɓe arɗa ɗo ara ɗo ino are ngel ma tawa ɗo ngel tawaka ɓe ɗo allah uditi dambude marɗo pétrole mari grèce mari ko mari tawata oɗo adna allah fof no giddude argol ka maɓɓe arowo ɗo o addora e accey si an a tawaka ceerno aray ko mesenal ma soɗirɗa ƴewgirgol e ɓaa ɗum a ɓiita ndiyam nafas aray o jarama ɓuy o weltanama ono kadi yo allah tabaraka wa taala jaɓan min assalamu aleykum aleykum salam barka الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين